ɓadottani ƴamulam ɗon mi wi noy kiita gorko veta fajira gorko ɗo o vurta o dilla o yaha o nyalla ha jemma o warta to o warti o nasti an ka jaɓɓi mo to a jaɓɓi mo ɗo an kam a yi o somi aɗo sukli a waddina mo ndiyam o yiiwa a tefan nyamdu a wadda o nyama a waddi ndiyam o yiiwi o nyami ɗo modibbo hidde a wadda ndiyam ɗo oɗo sukli be téléphone to o ndiyam mako yahi o yiiwi o nyami modibbo ɗo na o dedei o ƴamata anno a nyalliri a nyalli a nyawɗo na a nyalli a jamona a nyalli a nyamina a juulina a jangina o anda ko a nyalliri ha saare kanko ka to o nyami o yiiwi o nyami ɗo ni modibbo tura o va'a korwal o ho'a téléphone mako ɗo oɗo yewta be himɓe jaman men vinda modibbo a sai an ka nan téléphone ɗo sona tan oɗo yewta be himɓeji nder duniya o vinda o yerɓa goɗɗo vinda yerɓa o vinda o yerɓa ɓe vinda ɓe yerɓa bannin go an ka ha yake to somri a hiiri salori ma a yaha nasta wala kanko ka oɗo dow korwal ɗo ni oɗo yewta be téléphone mako ɗo ni feere goɗɗo feere to a sinkin ɗum bana sappirawo ma o wiyama feere kanko ka bannin ɗo ha veta gorko ɗo wali a korwal yewta téléphone to masalan bana to téléphone maɓɓe ɗo a hoyi a memi goɗɗo feere ka asawere fu to a memi téléphone mako o volintama ha saare mako téléphone ɗo to a memi mbiya yonki maɓɓe on to a memi asawere ni goɗɗo joɗa volinayima nga a memi mo téléphone tan to min kam miɗo yiya jo kam na worɓe pat ɓurna worɓe warti tele kam ɓeɗo te'i rooɓe amma téléphone on ɓuri important ha maɓɓe mbiya to téléphone on ɓeɗo te'i ko moye ɗo suklini téléphone ɗo on ɗo sukli ɓe to a yahi a wiya sinkina goɗɗo bana masalan goɗɗo ma a wiya an ka nda yake ma be goɗɗum mo wondi o wiye kanko fu bannin majorité worɓe pat bannin warti ɓe aynata tele nder saare téléphone tan sukli ɓe sakko ma jaman men téléphone ji je jotta ɗo ɓeɗo vinda yerɓidira be himɓe tan saare ka ɓe anda ko nyalli ma sakko ko waali useni modibbo on yerɓi Kiita.